jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe daraɓe ayaw pindi tv en garte katande jomiraɗo jombale bawɗe baɗo ko wela ɗo wela nde wela ino welira gam yettude ɗon ko sifa e kelle kedani jeydeji ɗiɗi sénégal joni paɗen koye jeydeji ɗi altine tati lewru jeetaɓiru hitande junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jeydeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jeyde Walf Quotidien kam musimen jeydiyankoɓe jeyde Walf Quotidien ɓe garti ko e kolol ngol temedere e capantati ɗiɗo ɓiwol ko yowiti e maggal mo Touba ɓe mbiɗa nde ko fof en kay gontino murit e oɗo weekend jawtuɗo saabu ɗum yimɓe kala jaɓanino toon to wuuro teddugo Touba gam tawtoroyede on ɗon maggal mo Touba holno waɗiri e gardidi natal muɗum kam musimen jeydiyankoɓe kono noon ɓe kaɗani tan e on sifa ɓe garti ko yewti haali prolongation du durée de mandat wonande kay horejo leydi ndi itta ɗum e duuɓi 5 nawta ɗum e duuɓi 7 ɓe mbi ko kadi e on kay horejo leydi ndi kañum kay woni e pusede e erreur holno wiiri kam musimen jeydiyankoɓe woni tan woni ko horejo leydi ndi woni e ɗowede ha waɗa kadi nden ɗon jumre holno waɗiri ɓe gardidi e natal muɗum kono noon kam musimen jeydiyankoɓe garti ɓe mbi noon ko kadi ɗum ɗon kay woni ko arti kanɗon haala ko yewti ala haali on ɗon mandat woni tan habbumo mandat présidentiel ɗum woni ko tawate en gartidi e jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede Walf Quotidien ƴeewoyen jeyde Critique Quotidien kam musimen jeydiyankoɓe ɓe garti koko yewti ala haali maggal mo Touba hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɓe mbitande ko ɓe ganduɗa kañum goni soldateɓe faabuɓe sapeur pompier kañum kay woni ko waɗi bilan muɗum ñalawma hanki o ɓe garti noon e ɗin ɗon accident ji ɓe kolliti ko ina tolno e 309 intervention ɓe mbaɗi ɗum e maggal ngal ɓe kolliti noon ko ina bo e nogas e goho kawri hen e ladial e ɗin ɗon laabi boli leydi sénégal woni tan e maggal mo Touba o ɓe gartine kadi e ganduɗa kay kene abbo e 900 e nogas e nayo kañumen kay keeɓi lorade e ɗin ɗon accident ji ɗum kala ina tawe e jeyde nde kono noon jeyde nde arti e on ɗon démantèlement mo ganduɗa kay gendarmerie mo leydi sénégal waɗi ɗum ko yewti ala haali ɓen ɗon yinnoɓe wadde ɗen ɗon ɗalle suudoru ummade ɗumen ɗo ete nder leydi sénégal gam yaɓan ɗum toon to caggal leydi ɓe kolliti ɗon ɗum ɗon waɗi ko toon to delta mo Saloum ko ina abbo noon e 150 kañumen kay goni ko pawa juuɗe yinnoɓe wadde ɗen ɗon ɗalle suudoru ɓe garti noon famminde yimɓe holno gueɗe ɗe jaari ɓe mbi ɓen ɗon goppi kay ko ha mo sénégal naɓe foof kuccani ko wiyete ko maggal Touba kamɓe noon ɓe eɓɓi peeje mabɓe gam jiddeɓe yaate toon to dewlaji Europe holno waɗiri e gardidi natal muɗum kam musimen jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeyde wiyetede Critique Quotidien ƴeewoyen jeyde Rewmi Quotidien kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon maggal mo Touba ɓe mbitande ko ɓe ganduɗa kadi koñum goni soldateɓe faabuɓe mbaɗi bilan ko yewti ala haali e maggal ngal ɓe kolliti noon ko ina abbo e yimɓe nogas kañumen kay goni ko kawri e ladial e boli diyete gam yaɓande toon to wuuro teddugo Touba ɓe kolliti noon ko ina abbo e 450 kañumen kay keeɓi hen gagnade ko ina tolno noon e 222 nogas e goho accident ko ɗum kay woni ko waɗi e boli ɗiyete gam yaade toon to Touba toyete holno waɗiri e gardidi e natal muɗum ɓe gartini kadi ɓe ganduɗa kañumen goni police kam e gendarmerie ɗen ɗon darɗe fayidi nde ganduɗa kay waɗi ɗum ko yewti ala haali maggal ngal ko fewti e ndenka e kisal ha tinne ɓe ganduɗa kañumen goni noddirteɓe Croix Rouge ɗum kala ina tawe e jeyde Rewmi Quotidien jeyde guindiri nde Le Soleil ko hen arti ɓe mbitande ko mawningol gonɗon ñalawma ganduɗa kay ko Cheikh Ahmadou Bamba umminoɗo e leydi ndiyete gam yaɓande toon to leydi Gabon ɓe mbi ko ɗum ɗon kay woni ko mawnina no hannirta niyete toon to wuuro teddugo Touba yimɓeɓe noon mbaɗino cente gam yaade toon to wuuro teddugo Touba mawninoyde on ɗon ñalawma holno waɗiri e gardidi natal muɗum kam musimen e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeyde guindiri nde Le Soleil ƴeewoyen jeyde ganduɗa kañum woni jeyde informé kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon maggal mo Touba ɓe mbi ko encore kay ko yewti ala haali Touba ene woni tan de ɓerɗe ɗe kala kam e ɓe ganduɗa kay kañumen goni e almuɓeɓe kañumen kala kuccino toon to wuuro teddugo Touba ko gam mawninoyde on ɗon ñalawma e ɓen ɗon yahatnoɓe toon to wuuro teddugo Touba hen nogas e goho kañumen kam keɓani yettade toon to wuuro teddugo Touba
Touba ɗum on ko saabi ɗum ko ɗi noon accident ji ganduɗa kay mbaɗi e bolol ngol hono waɗire gardi natal mulum ɓe kolli toon koyno abbo e temedde joyo kañumen kay goni ko gañi walla ni keeɓi caɗele e ngol ɗon bolol gam jabande toon to wuuro Teddongo Touba hono waɗiri kam musimen jayniyankoɓe jani nde arti ko yewti alhaali kan ɗon landa ka kiray ganduɗa kay ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ardi ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde informé ƴeewoyen jayde coftal ɓallide jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe gatti koye on ɗon CAN féminin won tan on ɗon match parɗo hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc ɓe kolli toon koye ñalawma hande o ɗum jogori wonde leydi Sénégal ma hoccodira leydi Maroc yewti alhaali on ɗon 3e journée e on ɗon CAN féminin so tawi kay ɓeroɗe te keeɓi polgu e leydi Maroc ma dañi fatange yewtude e dawal ɗimmal ngal hono waɗiri e gardidi natal muɗum kam musimen jeyniyankoɓe ɓe gartini kadi e CAF Award Ballon d'Or mo CAF ɓe kolliti noon ɗum mon kay jogori tottirede e hitande hikande ko toon to leydi Nigéria holno ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kam musimen e jeyniyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetende e jayde Rewmi Sport bandiraɓe e musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe naraɓe Ayaw Pini TV ko ɗum woni komin kemno on roɓinalade yoga e jaydiyeji leydi Sénégal ne won noon ñalawma hande o yoga ko heewi e jaydiyeji yaltani en ñaguimo yafuya haade meɗen e roɓino jaydiyeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pini TV Allah jarama on jarama.